Allahu akbar. Bébé kalide e bintu ha bena dubti nde suudu mabbe to teno pamir mi kalir no haalirta ni e nder haala makko bintu wondane mo baba bintu tawra hade o tawra ana sili ana ini kalda ko kakanga de imbécile halla buddi kalda di atka fudum afrika mum halani an gonda ko holludi an ka tawra dum wadat at sabit e kalda ko do handi sa halti baydum ni comme kirsom anani merdo way Beyafut. Balde hakkilam dejan bernam de dejan. Wanda fof ngondi. Manam do fu jaxasot. Wanta yam kulol. Padem ko fom teyandu. Ya fu parce que gue dan mérité sax wulle de sax ad poñe s'il te plaît ya fu bébé ana mera wadani to comportement ma de rebal en change trop gila bintana he gal he ar wadi bizarre ha burti de mera yurude mani te jattoji ma hande de amera wadde mi dumen asasi de adu juma ya fam kom jum
fami parce que oɗo jikku meeɗa andirɗum ɗum ko meeɗa yiddi aɗa yalta bowal nana hunde walla jiya toon hunde gara aɗa haalni mi jumde tan yaafon ka debbo moƴƴo te ka debbo kursinɗe welat ko ɓerdum tan mbatta s'il te plaît yaafama ni mi wonta watti ɗum ɗo Khalidou argay be soblo baba malemi bola de wani nyuma kalajo wali nyuma anko wet ko en jindi ala ni ana yiyani appelaji de noddu mam kilo suba mer wiike holko no a fini suba yimɓe fof nana jiilo ma jiyani garta kadi jiiɗa wadde yolos jaa to wudere nde Khalidou ala ko ɗaminine ma sowona ya suram nen wudere mi ƴetti ɗum haɓɓi ɗum e mbuusa ha tiiɗi mi werlum ɗum geeƴi ay an mi wullata aduna nana walla e an ko wannuma ko meeɗa wadde he aɗa andi ko woni haalanam ko gonduɗa tawi a wona goto kalana kam kono ko meeɗa wadde gila aduna fuɗɗi gila dawa dawi ko tawɗa ɗo ko ɗo tawata ɗo ko ɗo ɗaccataɗo kala nde debbo resa sudda leliji wudere yaltat yimɓe fof paw hen guitom yummum debbo anda ɓiyum tawrama ko debbo min yummum gorko mi anda ɓiyam ko gorko kono mbiyami wewti wudere haalnam ko nananmi a nen jimmo anduto gueɗe gotel so tawi ganduɗa min mi waldata joom suudam ha weeta mi fino suwa wudere modda ƴiƴam welani darde yitere joni adda mi weñña ɗum ni oɗon daara hol fof ko dañe toon hen walla kamɓe holkoɓe dañata hen haalnum an sa anda namnoɗa mawne Amadou miña Amadou namnoɗa miña Amadou kañum adima e niɓɓuɗi kala gadiɗoma e niɓɓuɗi wima reeno dialal andana wattannam wima guila ñande hen mbima ko yannanmi Amadou guila hanki min mbima kala ko poɗɗa andude namno Amadou kañum adima hen ko miña de kañum adima kane woni andi resi debbo mum nde yaltine wudere minen mbi fof min jeeyi min gami min belti kono an wiya hay wudere mbiya mi ƴetti wudere mi tigui haalanam ko gandu ko mbawmi haalande bandam en ne kay paama nana ɗum e hakkillaji kalano fam ko wudere nde ɗo wawi nadde fof addanam wudere nde nene ko kalmi ko mi reftata hen min e Amadou nag min gona gotum ko Amadou wiyete mbiyatam ko Kalidou aɗa heeɗi ko mbimi ko kanko gonɗo nder mo mbiɗa nantono so fini haalamo wonde wudere nde mi haɓɓi ɗum ha tiiɗe mbuus mi werlum gueeƴi somi tawi ɓe jiiɗi yi ɗum yoɓe jaa gueeƴ ɓe jiiloyo ɗum toon gila dawade wona an ko tawɗa ko wona an ittata ɗum jombajo desade cukalel tokosel tottaɗa mbimi won fonto kam yaltino e wudere nde yimɓe fof har padi min kalmam ko yonani mi anda fof ko woni anda tegi tegam e ɓuuɗe holko woni ko ñaga ɗum kuɗum oɗon ceŋe o namno wuude holko woni ko woni ballam dembiyama Kalidou an kono wadda cekna oɗo ɓiɗɗo yata ko gorko min mi yejjit namdade bam makko nanoɗo dufinoyde mo
ndax kanko affaire makko fof no timmi ɗum ɗo mi famani ɗum a meeɗi kila leldoɗa e debbo cukalel tuusel tottoɗa ɗum mbiyam jetti wutere weddima ɗum wawa wonde allahu akbar tension nde monti bandiraɓe ha hora min de min dak kaldano e bandiraɓe ɗum ko kette wadde kam ɗeɗo kene taƴi ɓernde mbe tension nde bandiraɓe monti allahu wasallam futani etimma futa sapene nande makalajo adande ne nyongol ne duno manda nyacham kalajo futani tikima futa sapene nande makalajo adande ne nyongol ne duno manda nyacham kalajo futani tikima futa sapene yakore makalajo adande ne nyongol ne duno manda nyacham kalajo futani etima futa sapene nande makalajo adande ne nyongol ne duno manda nyacham kalajo aha aha kalajo aha kalajo ablai aha eliman aha eliman aha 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 kalajo ablai Tonton. Oui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi ça va? Mia, ça va? Asebi. Modou. Jambaani. Aɗa ɗo leli. Mia. Roymani. Sa sohli woni kalna mani. Okay. Wadda. aɗa suusiyar an kaldem so tawi aɗa suusiyar ko jarta ɗon ko hande yarde ɗum ko gonduɗo e mboma ɗum dawra mais an haydara mi tawanema ko jarta ɗon ko so tawi mi tawinoma e ko foti noon mbawa yarde ɗum mais haydara mi tawanema donc so tawi ka dimu a fotani yarde ɗum annende so tawi no neɗɗo agu ene yeyete no mami sodani hen Mia bele ko fama nyame kokoriko mia bele ko kokoriko mia bele ko nyambele tolimen ko debe sumalo sumalo fama nyame mia bele sika ofe Afrika yo mia bele farafina Afrika yo Mia bele firafina Afrika ye a chanter